Fulɓe mbayi, e worɓe Fulɓe, salamu aleykum. E rewɓe Fulɓe, salamu aleykum. O wi Bamboli koy an ka jontaaɗo. O wi Bamboli an ka dimo. O wi so Bamboli wi mbeɗa waɗat ma huunde ko baɗowo koy. O wi Bamboli ko laaɓɗo reedu. O wi waɗde ɓeydi ko ɗum laaɓɗo reedu ma ngu. Wonde ma gonge nde kala ko gummiɗa ma Allah wallu. Mbaɗe kelle koye juuɗe mbela Bamboli koy. Jama Dabo le futur maire de la commune de Amadou Ounaré. O wi o rewrani mun mbuuɗu koy. O rewrani munen pour darde koy. O wi o rewiri e Baba Mody Thiam Dabo le futur maire de la commune de Amadou Ounaré ko hakkunde mum e Bamako. O wi le futur maire de la commune de Amadou Ounaré hono Mody Thiam Dabo e Baba makko ko sehilaaɓe. E Deeru Mboy. Dabo. On ko jabbirgal mawngal, jaral mawngal. Jaral mawngal, jabbirgal mawngal, daase raye, wakke raye. Sa daasi tawi kebbinir ma, sa wakkima, tele balal ma. Seydi Dabo. Kadi min ñaago Joomiraaɗo Subhaanahu wa Taala, mbaɗo no wela, ene wella, yahu waale ñaam Rasul, Yalla juutnu nguurndam. Amin ya Allah, nguurndam ma waɗ nafoore dey. Neɗɗo alaa ko neɗɗo dañata e mum so wonaa golle mum e balle mum. Omo jogii golle moƴƴe e balle moƴƴe koy. Kadi ko Hunaare seetti ko fof ko goonga. Hay Kanel kay seettiima ɗum ko goonga. Kadi min kadi mi seettiima ko goonga. Dakar naaɓe ceetti ɗum ko goonga. Kadi mi wiyi ñanden leegal jiigo kanko woni fof. Kadi kanko wonaa kanko hay huunde wonaani. Nde wonaa hay dara nde ko kanko woni huunde haa huunde woni huunde haa huunde jibini huunde. Kadi hannde omo continue wonde huunde kadi haa huunde wona huunde kadi haw jooɗo maire to maire ndi wona huunde, Hunaare fof wona huunde koy. Galle ngo fof. Ewa kadi, Bamboli so tawi noddi, hay so tawi France min ngonno, min ngala kahiraaji. Ene jara min artude hay so tawi sans aller sans retour, ɗum ne jarani min, Bamboli jarani min ko ɓuri ɗum. Kadi Bamboli kadi, min nganndi mo ko ɓooyi gila ko min sukaaɓe, min tawdi mo koye jinnaaɗo. Ɗon noon, so tawi minen kala tigi jinnaaɓe amen ko ɗon min ngonata, kala to mbaɗi min ɗon min ngonata. Nden no waɗde Bamboli, ko wuurde e baabam haa baabam Allah nowti ɗum, nden no waɗde min mbaawmi tan rewde ko caggal makko. Bamboli kadi no ngarmi Dakar nde, koye galle makko ngonmi, mi heyɗaani, mi ɗomɗaani, mi holaani. Kadi so nannga juulɗo, so ari haa Bamboli ɗo nanngu ɗum, ngannda ko neɗɗo juulɗo, ko jokko. Kadi mo Allah teddini, mo Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam teddini, kadi mo juulɓe fof teddini, woni Bamboli. Kadi nden noon hannde, so tawi en njii min ngummiima Dakar, min ngari haa ɗo, ko sababu makko addi min. Hay so noon min ngalaani ko min ngari, ma min pii koyɗe haa ɗo, haw jara min ko ɓuri ɗum. Nden noon waɗde Bamboli, mi ñaagiima Allah tabaraka wa taala tan ko yo Allah rokku mo victoire o. Hay Hunaaraaɓe fof mbaɗa feete, enen fof ndenden mbela mo haa yeeso Allah. Donc en mbeltiima, en mbii mo Seydou Dabo, yo Allah juutnu balɗe ɗe, moƴƴina battane ɗe, ko ɗum tan woni. O wii kadi enen banndiraaɓe mbatten hakkillaaji. O wii ngannden kadi campagne o gasi koy. O wii ko aljuma o minuit uddata campagne, uddata koy. O wii hankadi kala ko waɗa haa ɗo. O wii ngannde ko ɗo haadata koy. O wii janngo so Allah jaɓii ko Mamoudou koy. O wii koy, parce que en mbaɗirta seeɗa hedde 2 jours. O wii ngannden noon kala jogiiɗo kartal mum koy, yo nanngu haa tiiɗa. O wii kadi yo haɓɓo e kartal mum haa tiiɗa koy. O wii kadi ngonen aadiyankooɓe. O wii kadi ngonen yimɓe. Ngonen kadi tedduɓe. Ngonen tan kadi ngonnoɗon kadi. O wii ɗee ɗoo balɗe tati keddiiɗe. O wii ko ɗo yimɓe ɓe hakkillaaji mumen bonnete, pusete koy. O wii ko ɗo yimɓe ɓe bonnete koy. O wii ko ɗo 400, 300 njahata koy. O wii ko ɗo ujunnaaje njahata koy. O wii moni fof yo anndu neɗɗaagal mum. O wii neɗɗo fof yo anndu to woni ɗo haa no feewi. O wii ngannde kadi hankadi ni campagne gasii koy. O wii daɓɓe ngel koy. O wii Amadou yo yah, yo yah, yo yah, yo yah, yo yah haa yah, haa yah, yo yah, yo yah, yo yah haa yah, haa yah, yo yah, yo yah. O wii est-ce que on paami malla on paamaani? O wii Amadou Kane. O wii nde o fuɗɗo wonde maire. O wii Hammadi Hunaare nde. O wii ndeen kandidaaji ngalaa ɗo. O wii ko Macky Sall tan suɓii mo, addi mo ɗo, waɗi mo ɗo maire. O wii ndeen candidat alaa. O wii pour maire. O wi nden hunaare ne manki wonde commune woniri ni. O wi nden noon, woote alaa, o he batte alaa. O wi nden Amadou Kane kala ko ngannduɗen. O wi kokkiɗen mo carte makko, meɗen fof. O wi o laami en. O wi jooni noon, o jamfiima en, o fii en, o losi en, o lorli en. O wi jooni noon, enen, o wi kanko bannge makko haalata. O wi so tawi kala jiɗɗo laamaade goɗɗo, o wi hay so ngannduɗaa hoore ma, ko miis. O wi ko denndi o. O wi omo tooña on. O wi hay so on hokkere. O wi hirsende. O wi o hokke. O wi yo Ama Kane yaara. Yo yaara. Yo yaara. Yaamo yaara. O wi jooni noon. O wi ko mbooni Caama Daabo. O wi hamin koori ma. O wi hamin njiɗ ma. Hamin ngonde ma. O wi subaka hamin ndawa. Min ngare ma. Kihiiɗe. Min kirna. Min ngare ma. O wi so tawi hamin mbawno wadde ngona laamɗo. O wi taw woora. O wiyata wona laamɗo. Seydi Sall. O wi jooni noon. O wi paama noon. Ko tagi Ama Kane haɓe ko. Sa waɗi hono ɗum, min kaɓe ma koy. Seydi Sall. Voilà. Merci beaucoup. Merci. Kadi minen min jiiɗaɓe, min ndewata e kecce. Kala neɗɗo fof gonɗo kecce, min ndewata e mum. Min ndewata tan koye neɗɗo timmuɗo. Mo ɓen nganndi so min njehii, min ndewe mum, wiyata ko on mbaɗi ko haalaani. Min ngoppi haajuuji amen, min ngoppi cuuɗa amen, min ngoppi suhaaba amen, kadi ne jarani minen Mbooli Caama Daabo. Sa yii kadi mo hamin, omo jarani min ɗum. Ko yiide e makko neɗɗaagal, ko neɗɗo moƴƴo, ko neɗɗo timmuɗo. Saɗa rewa noon, rewa timmuɗo, saɗa rewa, rewa moƴƴo. Alaa fof, wona suka, wona mawɗo, mono fof haalta e Mbooli Daabo ko ene moƴƴi. Aɗa ɗum noon, ene weltina neɗɗo jogaade cuusal rewde e joomum. Ɗo noon haa ñalawma woote o. Hol yahooɓe e nder galleeji? Hol yahooɓe e nder galleeji? Ene ngitta 5000 5000ji, ene ngitta 6000 ne ndokka neɗɗo. Te neɗɗo garoowo e ma o, a meeɗa yiide mo. A meeɗa yiide mo de. O meeɗa arde galle mon, a maayata ko ara e duwona ma, a ñawɗata ko yetto ma. O ara, o dañata e ma haaju tan. Ko heddi wiyama janngo o woto, wiyama rewa yimɓe ɓe jiiɓa hakkillaaji maɓɓe. Mi yaha mi fuunta ɓe, sabu ɗum ɓaade ɓe mbiya ko ɓe gertooɗe. Mi yaha mi hokka ɓe ko ɓe njiɗi, ɓaade ɓe njiɗi kaalis. So neɗɗo noon kaalis haydara alaa ko nafata, ko neɗɗaagal waawi fof. Sa wi aɗa sarana mi gerto, a ko mi gerto tan aɗa sarana mi, hami nani ɗum nafaram. Hay sa sari million tikkam hay batal a ko mbaɗɗa. Sabu ɗum min mi yeerata carte ɗam pour kaalis de. Kaalis, mi yeerata ɗum carte ɗam. Mbooli Daabo addani en ko ma nangdata ma ko changement mbiɗen. Woni mbiɗen ko changement. Won ko poɗɗen haalde ko wona yen dokke kaalis. Mbiɗen ken fiyaaɓe, ken mbaraaɓe, ken muccaaɓe, ken waɗa fof. Seɗen njiɗi changement kadi mo mbaɗa gite men. Aya kelle dow. Liggonɗen Mbooli haa dañi victoire. Nde wonno Mbooli liggi hunaare gila mana bana posaade candidat. Ndeke noon liggiiɗo gila alaa ko woni. So woni mana ferme wuro. Ko goonga tigi rigi. Eɗen nganndi kala neɗɗo mana ngandar mamma kawro e lajal Dakar, o naanni ɗum wuro ngo. O woni ɗo yontere o hoota. Hol neɗɗo waddiri so wonaa kanko? Gila ɗo alaa no oto, o luwa otooji o adda. Hawta e oto o adda. Hol neɗɗo ɗum so wonaa, o ɓeyde waɗde so wonaa kanko? Enen tan piya. Ɓiyen nana soka e kaso. Kala ko nana fela. Nde wonno kadi kuutorɗe ken liggorteeɗe. Enen nayi fof ndara mbawɗen ñawnande koye men. Sen keɓi kadi ñawdo kadi ñaano goppen ɗum. Mbiyen 400. Yaran 400, soodma bonde ndima ko ma janngo reware. O wi kadi o weltiniima kadi Mbooli. O wi kadi Mbooli Daabo. Kala ko yiɗi e aduna o, Allah hokkamo ɗum koy. O ko tagi ɗum, reedu makko aña laabi, ɓernde makko ɓawlaani. Kadi ko gorko juulɗo, kadi diiniiɗo jam koy. O wi o ari momtude ko gondi Hunaare naaɓe. Allah anndi eɗen ngoyi kadi. Allah ne anndi kadi eɗen tampi koy. Eɗen tampi enen sukaaɓe men. O wi parce que ko njiɗɗen dañde ko, en dañaani ɗum koy. O wi ɗum noon so Mbooli Caama Daabo, le futur maire de la commune de Amadou Hunaare, ari wi ne walla en. O wi monsieur le futur maire so wi ne walla en. O wi poɗɗen tan ko rewde Allah e nelaaɗo mum, ndewen caggal makko koy. O wi ngati sen ndewi caggal monsieur le maire, Allah ne anndi en pita. O wi ɓe mbima bisimilla ma. O wi omo yaare hikka duuɓi 62. O wi o meeɗaani vote. O wi o meeɗaano vote. O wi hikka o wootat, wootan Boun Dabo. O wi ko aan Boun Dabo wootan. O wi bisimilla ma e galle he. O wi aan ka wuutu leñol gadi mo heeran caggal. O wi seydi Diabo. O wi sa darta heɓat koy. O wi nde wiya hanki o ara ɗo. O wi to yehi fof. O wi o sikkata koye bato woni. O wi Allah e makko weltaade. O wi o wimo bisimilla. O wi haɓe ndewa ma haa Allah handi. O wi seydi Dabo. Mbanne mo kelle dor ko ɗon mbelamo.